Wuuri kadi no décidi e nder ɗa ngurndan ɗan o heddori. O huɗoto. Lewru kala Bawuri towna e junngo, wonda. O ƴetta ngoya, o fawa ka hoore Qur'aana. O wonda, o gayna ɗum ɗon pottine. O ƴetta ngoya kadi, o fawa ka hoore Bible. O towna. Mi wondiri jaati Allah. Allah ko mawɗo. Bawuri. Mo haalaneno ɗum e duuɓi seeɗa ɓaawo ɗon. Wi ñande ko Bawuri daroto, towna junngo mum wonda fewta neɗɗo. Mo waɗaali hay examen. Wallahi, a wi'ayno na goonga. A wi'ayno ɗum waawaa wonde. Kono he, mo woni Guinée, jeyaama la Guinée, si na Allah walli mo, si na Allah walli mo. Ngurdam makko ɗan, feccere ɓurnde njanɗude nden o waɗay nde. Ko wiyetee ko moofo maafa, janforɗum, ɗaynirɗum, ñaamirɗum ko fof kafi, fodirɗum firta. Côté négatif on, ko ɗon o ƴettata ngurdam makko ɗan, ko ɓuri ɗuuɗude kon e senngo ngon, o nawra. Bawuri, annditee Bawuri, 2009, ka 28 septembre. Inna lillahi. Hii, woɓɓe fof ɓe immino on tuma ɓe dari fii no goonga tabitira la Guinée. Ɓe buy hari ɓe ton. Allah walli ɓe luttaali mo. Si ɓe luttuno, ko ndu wiyaynoɗaa mi wiya. On ɗo ko min nayno, ko ɓe warani en cadre je ɓurɗo kelɗude. Non ɗo ɗo feewɗo. Si o laamino. Yo Allah yurme en. Torki Allah. Kala ko miiji, kala ko anniyi huwugol, yo Allah feññinan jamaa o. Fii ta yimɓe ɓen yollo e palje. Sabu ko ɓuri sattude kon fof ko a yiɗude goɗɗo, hooloɗaa goɗɗo. Semmbinaa tamo e goɗɗo, tawa ko sifa ni. Ɗum ɗo, hara na fii ɓaa mo wele, maa mo mette. Hakkunde ma e Allah adduɗo ma aduna. Ko fii la Guinée ni, kaa ko fii intérêt makko. Ɓa pellet, fof no anndi si tawi ko yimɓe lamminta. Hara ko yimɓe iwtirta ɓaawo goɗɗo haa o laamo, Bawuri waawataano laamaade. Déjà na ko woni pullo kon tun, ko parce que o alaa yimɓe waaway ɓe lamminde mo. Hay si mo marno kadi o waawataano. Ɓa en hii Ba Mamadou. Laamino, gañino, laamino. Alaaji Sellu gañike, laamike. A problème on na gañagol ngol. Na yimɓe ɓen. Ko ɗum si Pullo Fuuta inni menen meɗen mari yimɓe la Guinée. Mi yiyayno 2010 Alaaji Sellu en yimɓe inna Sidiya no mari 15, miɗo mari 45. Ɓe calcula woni déjà 50 et quelque. Mahi, deuxième tour. Alpha wi compteur o wonti zéro. Kanko mo anndi ko nguyka. Kala habbiiɗo, yo yimɓe ɓen iwtir ɓaawo ma. Sonka tun haa laamoɗaa. A heɓɓindaaki, a ɗaɓɓaali doole ka yaasi. A ɗaɓɓaali doole. Fata gasude. Guinéenɓe hulayɓe Allah ɓen. Hulayɓe Allah ɓen Guinéenɓe ɓen. A limiray ɓe okka bo lawdi. Heɓuɗo opportunité hon wo. A yiyay ɗo goɗɗo goy hara hinna. Ye, o ko neɗɗo feewɗo ni. Ye, o no welanmi, o no huɗa Allah, o no welanmi, o no welanmi. Ñeñin ham haafu senti yanda o. A janngay Bagara. Torki Allah. Yo Allah wallu. O fewnana en ɗi jikkuuji meɗen. O moƴƴina fiyaaku. O danda en giɗo gaño. Wonda e goɗɗo sembinata mo. Janngo o yilto o waylite. Bawuri, Alaaji Sellu. E wayteeɓe no ɓe wayi. Wi'en tun ɓe ɗo ɗiɗo ɗa. An kadi non miijitoɗaa ton ɗaɓɓa woɓɓe watta e ɓe. Si ɓe tamondirno, wano ɗi kolli joyi no tamirte ni. Tawa sa peɗike Alaaji Sellu ko Bawuri musata. Sa peɗike Bawuri ko Alaaji Sellu musata. Si a peɗike Alaaji Sellu musay kadi goɗɗo. Musiɓɓe, aray na ɗo wonɗe moodi. Ah! Kono mo kala ko hoore mum woni e ɓabande. Mi immoto e minuit jemma. Jooɗo mi tun miijito. Nayi, mi ara ka aduna ɗo, mi wuura ɗo seeɗa. Mi maaya. Mi ronka yiide ko raɓɓiɗi, ko mi ɓurno faaleede. Hiwgol ɗen jogondiri. Ina ɗen laami tun goy, parce que wata gasude en tamondiraali.